assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, tawde mi holli on masɗe ɗe ɗo henne ngal ɗo alluwal gotal mbaɗantumami ekko no pamirta masgal no yarata. Ay ɗo ko ba, bi, bu, ab ɗon timmi. ɗo woni ɗo mbaɗi mi ndani noon kono nandi hadama fayodirde ɗe. So waɗi ni portal gotal wi ba, ɗiɗi andi wonti ban. Ɗum so tawi noon ka daƴo mbiya tawwa ba, ay tawwa ban, tawwa ba. Ayde tawwa ba ɗiɗi daƴide ko gotal wa tawwa ban, tawwa ba. Ayde afwajan, afwaja. Ayde ko geɗe baɗe noon. Wadde o woni ba fooɗi ko fooɗimo alliftaƴƴo. ɗo ko ban fooɗani, bin fooɗani, bun fooɗani. Wala ɓeɗo pooɗata ɗe. ɗo ko ba, bi, bu, ab kowal sidda. ɗo ko ba woni ga. Addimo ga tan ko e nande oɗo ha mbawa sernude ha jiɓade. Wadde ko ba ga o jeeya ban, bin, bun. Ban, bin, bun. ɗo ko ba, ɗo ko bi, ɗo ko bu, ɗo ko be. A fami ɗon de? Sa waɗi ni tan ayi ba, bi, bu ay anani, ab ay anani, ab ay awde. ɗo ko ba ene fooɗi ba kono ga o jeeya. ɗo noon ay ba nani, ay an mo mbimama nani, ay an nani woni ban. ay ɗo ba o nani, ay in o nani, ay wona bin. ay ɗo ko ba o woni ɗo woni un o wona bun. Minimo oɗo woni an, o woni in, o woni un. Wadde ba o ara nate hen ban. ɗo ko i, ɗo ko bin mbiya bin. ɗo ko un mbiya bun. ɗo ko porgal yimɓe ni wiyata ay ba ene fooɗi, ay bi ay ene fooɗi, bu ay ene fooɗi, nayi be ene fooɗi. o tan teskotoɗa alkulal kala ko tan masirte. ay ba, bi, bu, ab, ɗo ko ban, bin, bun. ɗo ba ko ɗo ga o jeeya. ba o ga jeeya. ɗo ko ban, bin, bun. ɗo ko ba, bi, bu, be. ɗo ko ba, bi, bu, ab. ɗo ko ban, bin, bun. ɗo ba ko ga jeeya. ba, bi, bu, be. ɗo fooƴete. ɗo fooɗani, ga fooɗani. Wadde 1 2 3 4 5. ɗo ko 1 2 3. ɗo ko 1 2 3 4. wadde ba, bi, bu, ab. ɗo ko ban, bin, bun. ɗo ko ba, bi, bu, be. So majjirima ya Dental Dina TV wala nodda 00221 117 906 14 81. mbaɗa yaya mbaɗa jiya WhatsApp o caggitoɗa a saggani ɗum yiɗa. kala ko majjirma ya Dental Dina TV tawa ɗum toon on toon moftanima. ƴette kuɗi mon e karneji mon jangon mbawon. ngal ɗo alluwal gotal ekkotoɗa ko heddi ko. ko so ɗiggi kako winda masa a jangat. hankadi on kolla masɗe ɗe, on kollama limtongo masɗe ɗe ene wayno hankadi ko ɓuri hewde hen on gayni. hankadi noon ƴette kuɗi mon e karneji mon gona jangitade, oɗon mbaɗa seesa nde gartoyanmi e mon taw ɗiggi. on jarama ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal
alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama, wassalam.